assalamu alaikum caggal yettude julde rasul sallallahu alaihi wasallam yettunene baba halifa dine kambe halifa be ada yettude yibi en kobe pindi tv tawtabe der e bo leydi kala ben aadi en kobe be pirani aadi meda firde aadi kono be jograni firde aadi firan ganda kayya ben be ganda ko jagganbe onon aadi pindi tv robindu jayndeji kala suba be ganda tigi meda yetteden caggal ko woyno ganda tigi sektijan giseto to Maroc Rabat ko woyno Ifra Sadio Bayen ena woyno Ifra Sadio Bayen cerno liento to France kambe kala ganda ko jaggube hen be meda yettede caggal hay sa goten calni be njurima be nyaagi be duwawo en garti bawde Allah e katneji mum ganda tiya enen namdo be soto yon pine jam minen gal alhamdulillah robindu jayndeji o do subaka ha joni ganda tigi awdona al khali coupe d'Afrique des Nations ne jokki tawede nder jande leydi Sénégal kono hande jani ko be leydi jilli may fannuji goddi gaddi tigi ganda ko kesumagu jole ko jokki ganda tigi tawede nder leydi Sénégal dum don tigi woni ko tawete hen e o subaka gudditirten ko jayde gendirde le soleil national ena wayno be garti ganda tigi ngudon pulgu ganda kay barode leydi men Sénégal kibitu to Cameroun mais comme puissant pour booster le moral du pays ena wayno non ko ngi docteur Nalla Socé Fall ne tawi tigi nder nedo jande le soleil on psychosociologue sport leydi Sénégal wi ko do succès non wala bena o arara en wonde fattange ganda tigi berde de kawra wona sentiment national ko kongi makon tawi nder jani ko kay horejo leydi ndi lamtoro burgede Macky Sall o hidini wala bena wasima odon jagoro joftal ballinde yillinte odon arara e nder johli leydi Sénégal kala jayde enkedo do subaka o wi ko on erreur de détente ene wayno non retombé politique wonde social odon victoire barode leydi men Sénégal way wonde sababu ganda tigi ko fusion ganda tigi no way wonde union ene way wonde tigi sababu ganda ko jotondire ganda ko lobbe taw ko jotondire nafroje leydi Sénégal ko mumtor no hanit ni woni sababu janen ko be enquête arde no hanit ni natal Khalifa Sall wondude tigi on bitedo o Aïssata Tall Sall jagordo gede ciagal leydi Sénégal wonde hore lendi président Macky Sall fof de ganda kay ko sababu de kubo woni gal don potital ene way no Macky Sall wi ko ganda ko football local wala bien football leydi Sénégal ene way wonde ganda tigi bamtade wala bien ene way tigi bamte no haniti won sababu o hirjini on jagoro Matar Bande wattare na gillaji kono kayya e yoge infrastructure uji e tereji kewdi do e Dakar hatinde nder dewdo leydi Sénégal kanen tawen nder helto tabo nen jeyni enquête l'observateur jeyni Youssouma Jigende atti ganda tigi odon portable mo Kalidou Koulibaly iPhone 13 gujjuno do nyande tigi ganda ko odon réception cérémonie de réception toto palais ene wayno non ganda ko ciaggal nde ben kebani fartange be dadibe kebani fartange jaggudo odon toto palais to ene wayno non ganda kayya be bari localisé odon téléphone dum ko ciaggal waktu 1h du matin teska tigi wonde do e Anne Marista ciaggal dum non portable odon yehi to Colobane fof non amba dum localisé abe dara odon gorko de ganda ki jogi do portable ciaggal dum non odon portable taw ya ko to Padoua ena wen be garten dum ne tawen der helma be jene yo ciaggal kana président Macky Sall e dum prime spécial fade tigi baro leydi Sénégal be mbi ko Macky libère le cash directif du chef de l'État les sacs d'argent et le dispatching ena wen non ko kambe kala be kiwi ko preñ mo handini tere ngaaji Dakar ena wayno tere ngaaji dibe ko kado e Dakar dina tawe Ngoro dina tawe Wokam kanji kala marama distribuer gote mabbe kala hebi tere mum kono kay gondi to jam nyaajo ko kambe kala badanto ko mabbe choisir dum ne tawe nganda kay ko hello tata wonde don jayde l'observateur be ngati e al khali tigi de don barode ngendi jeli di Sénégal fof ne tawe e der hello sapo di don de don jayde e quotidien le quotidien ma jambal janya atti nganda ko ya ciogoli ngura ena wayno non ngura leydi Sénégal di don ciogoli jellitinoodi teskonode gile ganda kay ko lebbi bennudi en way non odon directeur du commerce intérieur ganda tigi yade Natalla Aminta Assoma Diatta be mbi ko une décision prise depuis août dernier en way non hore lendi e ngun batu jagorde e kikida nyalawma hanko tigi o litiya ganda ko didon cioguli yo nguste ngam kay besu Sénégal wa wurde no hanit ni wurde beldam kono kay wurde taw kay ko alda e cadele dum ne tawe der helma be jegom kambe be don jeyne ko be majjambal jaanya ciagal kanna be ngarti odon covid 19 mo ganduda be collectif vaccin ma watte wade produire do nder leydi Sénégal dum wonata ko nganda ko mois de juin pado dum tigi woni ko addi be don jeyne ko be majjambal jaanya vox populi do subaka be ngati tigi nganda El Hali Sadio Mané be mbi ko l'incomparable c'est qu'un joueur sénégalais n'a encore fait Sadio Mané wari nganda ko hay barodi wotri wala ben hay peto goto biddo Sénégal naajo wadan dum on gorko mo Bambali be ko d'alarme à palabre au soleil ene wayno nganda ko ummede de 0 à 1 aujourd'hui jibinede to Bambali kono kay holle do hoore mum ha winde nde kala tentida mbaw ko mum dum de nganda ko Sadio Mané dañi wune tagal kanna be ngati
garti e oɗon scandale to société générale Sénégal CSN ene wayno noon gorko goto mo ganduɗa tigui ko yetta Thiam ɓuuɗo lolide Saliou Ndiaye importateur mo ganduɗa tigui nannata ko ɗo enne maaro ene wayno noon ko kanko tigui waɗi faux sur faux ganduɗa tigui gam kay ñamde woni koppereje ene wayno noon ko 1jeegom million koppereje men CFA woni ko itte ɗiɗon comptaji o nesa ene wayno noon eɗen frontiére uji ganduɗa ko China Road en Bridge ene wayno noon ko koppereje kewɗo ñamani ɓeɗon taw kay ko wadde faux compte faux ninia faux o ganduɗa tigui ɗum ko wiyete RCCM foof noon ganduɗa tigui uddude ɗiɗon comptaji to Bessic ene wayno noon ko caggal ɗum noon e Ecobank taw kay faux seguji ɗiɗon tigui wonde nawno ɗo noon ñaminiɓe koppereje kewɗe kono kay dediɓe leydi Sénégal goppirtamo noon no hannirta ni caggal ɗum ɓe garti tigui ganduɗa ko Macky met la pression sur le gouvernement ganduɗa tigui omo arte mabɓe gam kay yewtere mabɓe alhaali ko adini terminé ɗiɗon delleji ganduɗa ko processus ganduɗa ɗum o ɗiɗi o mise en charge ɗum no woni ko tawte nder jande vox pop jayde lekko ɗo subaka ɓe gatti koye oɗon kabaru mettuɗo kabaru mo welani ene wayno noon goɗon wargo ganduɗa tigui wadgo to Sam Notaire Guédji waya ene wayno ñande baroɗe jabɓateɗo e nder leydi Sénégal yetto fayi oɗon wari walla mbiyen yooɓi fittandu gorko goto yetta Camara taw kay ganduɗa ko labɓe tigui o yuyimo sababu foof de ko ujunnaje nayyi mbuɗo ɓe mbi ko hakkude ɓeɗon noon hakkude oɗon gorko yetta fayi e gorgol mum ene waɗi sababu walla mbiyen ene jeeya sababu yoɓade mo fittandu oto gorko foof noon e tawi nder hello bo ndeɗon jeyde les échos alhaali ganduɗa kay ko baroɗe men leydi Sénégal ɗum ko caggal ganduɗa kay ko balɗe nayyi koɓe gartiɗo e nder leydi Sénégal ɓe mbi ko le lion toujours à l'honneur ha joni teddugal ngal e beelam moni jokki ɓerɗe ɓesgu leydi Sénégal Macky Sall noon namdi ko baroɗe walla mbiyen oɗon jagoro coftal ɓalle yoɓe jillin ndiɗon kubere on coupe d'Afrique des nations e nder diwnuji leydi Sénégal foof tenti to diwan mo Matam bes ndeɗon jeyde e ganduɗa kay ko Mamoudou Ibra Kane ɓe garti tigui ko oɗon banlieue ɓe mbi ko joni ko banlieue banlieue holno sifirno e ñalawma hanki banlieue holno wano e jamonuji hanki kono banlieue mo Dakar holno wonandata hande mode de vie infrastructure économie sportive ene wayno banlieue waylimo no hanni saabu tigui ganduɗa jeeyama walla mbiyen jokkima tigui ganduɗa kay koye nduɗon dogdu to banggal ganduɗa kay magde gollorɗe e gueɗe baɗe noon fannu coftal ɓalli kono fannu faggudu ene wayno noon ko lasko yani goɗum ko mbaɗi hen kanen tawe nder hello mabɓe sappo ɗiɗo kamɓe ɓeɗon jeenenkoɓe bes bi le jour jeyde libération hono kewɗen wiide sowona scandale tan ko révélation on scandale mo ganduɗa waɗino la toile ganduɗa ko jogue jeynenkoɓe leydi Sénégal cuutinen kongui mumen yogue caktirde alhaali affaire Miss Sénégal ndey Fatima Dione oɗon debbo binoɗo ganduɗa kay waɗama drogué waɗama violé kadi ganduɗa ka sowama waɗama engrossé ene wayno noon ha joni ganduɗa ko ngoɗo losko ene jokkuno Fatima Dione ɓe mbi ko joue à cache-cache avec les enquêteurs caggal nde ɓeɗon ganduɗa tigui kettimo laabi ɗiɗi o ari o hetta ene wayno alhaali oɗon violo mo tuumi tigui ganduɗa kay o waɗanomo to Radisson mo jam ñaajo ene wayno noon o hollitino tigui ganduɗa oɗon ɓiɗɗo makko alano tigui ganduɗa ɗum ko wiite waɗano ko déclaré ene wayno noon caggal ɗum noon alano acte de naissance gueɗe baɗe noon ala tigui inde oɗon babiraɗo e nder ɗiɗon kayitaji ene wayno noon caggal ɗum ɗon kamɓe tigui ɓe jittino hettademo kono kay kalde ɓe noddimo o ɓe noon ko hebdemo kalde ɓe noddimo o doguiraɓe walla mbiyen o salo arde ene wayno noon nde Fatma Dione ay holko laaɓani gueɗe mum exclusif enquête exclusif woni ko jeynekoɓe libération mbaɗi hen foof noon en tawi nder ndeɗon jayde stade coftal ɓalli noɓe kewi wiide Aissata Ndiaye heewi wiide kañum tigui uddata damal ko kayre guddirten damal Aliou Cissé drapeau leydi Sénégal e juuɗe mum o wi que je pardonne à tout le monde onon ɓooyoɓe wadde kirtiki Aliou Cissé oɗon mbiya o wawa haydara oɗon mbiya o gollayi oɗon mbiya yo oppo équipe o wi onon fof yaafi moon joni omo namdi on so tawi o continat walla o wasat continde omo namdi on namdal dow moon Aliou Cissé continue walla oppo équipe nationale leydi Sénégal voilà battane muñal kala alhamdulillah ɗum ɓooyi sabbede ɓooyi fadere Aliou Cissé yafni moon yaafi moon on fof kono kay on keblowo mo Aliou Cissé ganduɗa tigui lomtino wiyete ko Aliou Giresse kongi makko ne tawi nder ndeɗo ñande aussi Aliou Cissé avait écouté les critiques so tawi Aliou Cissé heɗinoma ɗin kongi ɗi haalate ɗiyen kongue biyeteɗe makko beele mo yettoɗo ala ma jaɓa wiyede jaɓa waɗede so tawi haɓe mbima haɓe mbanma jaɓɓe mbima ɓe mbanma nde won noon so hunde ne moƴƴa a nanan hen hunde foof so hunde ne moƴƴa kanƴe fof ɗe gardat kono aɗa waɗa hunde ñande fo e aduna ko moƴƴi a yitani biyowo a welanimi a yitani biyowo ko mbatta o welanimi a yitani biyowo ko ɓonɗa o welanimi a yitani biyowo darde nderɗande welanimi faam ganduɗa tawa wawi uppuɗo ɗon alhaali nde won noon so gueɗe moƴƴi won ko wala ko ɗiɗɗe fof gardata moƴƴuɓe e ganduɗa ko bonnitoɓe fof gardata voilà Aliou Cissé min jettima kaddi jettora
an ardi ko an daña oɗon wune ko yettude Allah e yettude mo no fewi e wiide ya jogori jaam e wiide tant de trophée oɗon objectif manɗa fixé mbiɗa ko wona Sénégal nawde ɗumen final kono ko ƴettude kuɓo e ngol ɗo lawol voilà waɗi réussir objectif ma joni heddi ko waɗa min qualifié mondial mois de mars inchallahu rabbi min jatto to Qatar yettade demi final Macky Sall wi kono minen ko yettade final pourquoi pas l'Afrique pourquoi pas le Sénégal premier pays africain à atteindre les demi-finales de la Coupe du Monde oui c'est possible le mot impossible n'existe pas mo impossible oɗon konngol ngol impossible ngol woɗa sabu sa facciri ngol anglais ganda wontata ko je suis possible im e anglais waɗata signifié ko je suis radical ko possible je suis possible min mboɗo woni wadde le mot impossible n'existe pas musidɓe tedduɓe ko noon tigui ɗum wonno ko sifa e kelle garde jayde e leydi Sénégal ko yittude noon e jarnade on e ngal ɗon pellital ngal coftal ngon joɗɗon min jii abonné ji min jii partage o min jii commentaire uji min jii j'aime uji so lingu yeri karaw yo yetti Allah yettalawƴeɓe kore so ngamri tiggu yoɗi ko yumma jagge balaɓe hade min surtout noon en jettat oɗon gorko mo garli bele nabam garle sebbe yalal sadan majje man kelale o wiyete ko Siley Ndiaye gorko mo gonɗa tigui hande woni manitare makko woni anniversaire makko ne mbimo joyeux anniversaire judde balɗe moƴƴude battane anani ko jidɗa yo jomiraɗo subahanahu wa taala o waɗane ya ɓerde ma lamde ya moƴƴere ma ya darde ma ya coftal ma ya tigui mbawko ma e yidde ma wonde yidde ma kadi nokku ma wona yimɓe fof teskima tu prônes pour le développement yimɓe fof teskima tu prônes pour l'union yimɓe fof teskima objectivement e fandare ma ko yimɓe nden to gono gotom liggo ɗon to tawirɗa to yara e ɓen sukaɓe guerlaɓe gonɗa kala ɓe mbima joyeux anniversaire e kongolam woɗ ɓeɗe ne anduma camping ne anduma hay guerle beele nebam ne anduma min calmini min juurima Siley Ndiaye le fan de Sadio Mané min mbimo joyeux anniversaire judde balɗe moƴƴude battane bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo tigui wonno komin gaddano ɗo subaka hande noon omo e jaam ma won jitum ɗo ko ɓooya so Allahu lamɗo jaaɓi min calmini juurima min calmini debbo mo France debbo mo gonɗa tigui janjode so tigui Siley Ndiaye mi waɓi ɗum taw mi salminanimo par ce que yamo jeeya nenam mamma Hardiatou Gueye Yaya jaam e cellal kisal Allah yo wone ma ɓoya ɗo min ɓooya dardema hamin mawna voilà ɗum ko ñamluɗa min mbawa tigui ganda hurdema ngal ɗon teddugal yobdema kam min mbawa vraiment yettude nen lelɗo si yettude tigui ɓen yeeɓi en ko min tawateɓe caggal leydi musidɓe tedduɓe so yooɗi feewi koto jomiraɗo subahanahu wa taala so wodi ko gakken koto amen neɗɗo timmani to karallagal to wonno toon ko Combana Ibrahima wondude tigui Mansour Sow gorko mo Waalo Dagana min calmini min juurima ɗo te haalirde wonno ɗo ko Moussa Ndiaye Diallo hokkuni ñalde dow jaam